kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy butikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe ayawo Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal hay caggal leydi on calminama e oɗo ñalawma alkamisa ina woni nogasi joyi lewru mai hitande ujunaji ɗiɗi e nogase tati ko ɗon garaten ko yiwiti e jayndeji leydi men e oɗo subaka jayndeji leydi men e oɗo subaka alkamisa ina wayno ngari ko ɓuuri yaaji ko yiwiti e konngudi woni jaltal Ousmane Sonko yalti hanki toon to Ziguinchor kono kadi jayndeji ɗi ngari e toɓɓe goɗɗe ɗe ganduɗa ene tawte e nder jayndeji meɗen ƴettu jayde le témoin ko nden jayde puɗɗortoɗen e oɗo ñalawma hannde jayde wi ko janggo e muɗum caggal ñawore makko fuɗɗide toon to chambre criminel hakkude makko e Adji Sarr ɓe mbi ko Ousmane Sonko erima cokki muɗum battendiɗo ko noon jayden koɓe mbi woni cokki final e on tuma noon o holliti wonde maw artu ko ɓoyata ɗo e wuro lamorgo ngo Dakar caggal muɗum noon o wi maw yuɓɓin ko yiwiti on ɗon caravane de la liberté ko noon Ousmane Sonko wiri hanki ɗin konguɗo suuti e yesso ɓen arnoɓe damar galle makko ɗo feñno gam habrudeɓe yettudeɓe jarundeɓe nden harendeɓe daranimo e on tuma jayde Le Quotidien kañum ne wi ko réaction Ousmane Sonko gadiɗo caggal on tuma muya nden ñawore viol hakkude makko e Adji Sarr ɓe mbi ko Sonko nana huɓɓa kuɗol muɗum almet battedigol ko noon jaydenkoɓe ɓe mbi o habri wonde mo yuɓɓin caravane biteɗo de la liberté caggal muɗum noon o wi ko wonta accan mo leydi hay hunde woni tolérance zéro pour Macky Sall kanko hoorejo ɗanda Pastef fo noon o erima sukaɓeɓe kala nden ɓurat darade daro mbabo caggal makko gam jokkude nden on haare nde o wi ɗin ko guɗiɗen jaaji e hello jeego enen nden jayde quotidien Le Quotidien jayde Les Échos kañum ne arti hen mbi ko caggal jonte ɗiɗi ko suuɗi ko noon jayden ko ɓe mbi toon to Ziguinchor ene wayno kanko Ousmane Sonko ɓe mbi ko waɗi déconfiné manam o yalti e dambourdu makko kono kadi o fuɗɗima walla ni mbiyen o erima haare hakkude makko e maw leydi ndi Macky Sall ɗin konguɗi Ousmane Sonko ne jaaji ɗo holliti wonde tan oɗo woni combat makko battendiɗo te omo heeɓi accude hen fitano makko ha Sénégal ɗeɗɗito e juuɗe bonɓe no wiri hanki e yesso ɓen ɗon yimɓe koye on tuma noon o eri dendagal ɓesguli leydi Sénégal nde mbaboto caggal makko kono kadi ballitamo e nden ɗon haare nde ummini oɗo saaha ɗin ko goɗɗini jaaji e hello jeegom e nder nden jayde Les Échos jayde groupe Futurs Médias nden woni l'Observateur kamne ari e won ɗon riposte woni nden ɗon walla ngol dartogol ngol Ousmane Sonko darti caggal nde ñawore nde fuɗɗi hakkude makko e Adji Sarr hecci hanki ɓe mbi ko Sonko ene wayno tan ari arde gongaji ɗi ganduɗa ɗi ko dartade laamu leydi Sénégal e on tuma noon kanko leader de Pastef o holliti wonde ko ɗum combat final on combat final noon no wi haren nden ɗon fuɗɗade ko ɗo jokkite e wuro lamorgo ngo Dakar e wiide makko noon jayden koɓe mbi o yiiɗi ko wadde essayé hono ko kewnoɗo ko e 2021 beelen artuɗo e nder leydi Sénégal ɗin ko goni makko ne jaaji e hello tati e nder nden jayde l'Observateur jayde Vox Populi kamne arti hen e oɗo subaka ɓen mbi ene wayno ko no hanki muɗum walla mbiyen e caggal nde nden ñawore makko e Adji Sarr yuɓɓina Sonko ɓe mbi ko fuɗɗima walla lanci on ɗon asso muɗum tindade ɗo e Dakar ɓenne mbi ko cokki makko battendiɗo gam nden haare nde o darani walla nde ummini fewde Macky Sall e on tuma noon o wi ko ɗum tolérance zéro kono kadi on ɗon théorie combat final kanko Ousmane Sonko o wi soit ko Macky Sall yaara caggal walla ɓe jaaha toon to palais gam ittudemo toon to galle lamorgo to ko goni makko ne jaaji e hello tati e nder nden jayde wi
witende Vox Populi. Jayde Rewmi Quotidien ari koye fannu goddo kono koye sengo dawrugol ɓe mbi tan ko Ousmane Sonko, Karim Wade et Khalifa Sall ɓe mbi ko les premiers TDR du dialogue manam tobɓe ɗe ganduɗa ɗene puɗɗi feñje ko yiwti on ɗon dialogue ko ɓen ɗon tato haalmaɓe ma haala hen e on tuma mawɗo leydi ndi ɓe mbi ko tengtini on ɗon date capantati lewru mai gudditgol ɗen golle toon to palais de la république woni ngal kaldigal dialogue national ngalo eriɗi dumunnaji kala e on tuma noon janen koɓe mbaɗi ko natal ɓen ɗon tato Khalifa Sall, Ousmane Sonko e on ɗon Karim Wade. Jayde Sud Quotidien e kongi dabɓi ƴewɗo subaka hannde ɓe mbi tan ko présidentiel 2024 Macky Sall candidat ɓe mbi ko maw leydi Macky Sall ko candidat e ɗin songoji 2024 aɓe jañi hen e kongi dalillaji ɗiɓe jogui e nder nden jayde witende Sud Quotidien. Jayde Le Soleil gendire nde kañum ne ari koko yewti ko e ngol ɗon pewnugol pétrole kam e gaz leydi men Sénégal tawi golle ɗe ma puɗɗo mayirɗe nde hitande 2023 jane koɓe mbi ko laamu ngu kala oɗo saaha erama yo heɓono fanno tawi ɗum ɗon haala ko hanki toon to bato jagorde ɗe kona ɗum jane koɓe garti on ɗon dialogue national ɓe mbi jogori fuɗɗare ko ñande talata paaɗo toon to galle lamorgo to. Jayde Li Quotidien ari koye tana noddirten ɗum toon to diwan mbo Touba walla wuro Touba e hoore muɗum ɓe mbi ko tsunami manam ko ɗum musiba e nder école alqouranil karim walla mbiyen nder duɗal alqouranil karim jangguintegal sukaɓe janen ko ɓe mbi koko tolni e nogas jeeɗiɗi suka debbo kañum woni ko waɗa violé manam yana hepta ɗum woni ko jaynen ko ɓe mbi e on tuma noon ceernajo o woni jangguinowo ngal duɗal e oɗo saaha goto yanima ko dogɗo ko noon jaynen ko ɓe mbi ko ɗum jeeyi sababu noon jinnaɓe noon sukaɓe hande o caggal ne mbaɗi ko yuti ko e on ɗon certificat médical ɓe mbi tan de ko yidde mabɓe ko yo ñawre waɗe e fannu o ɓen waɓe ɗen gueɗe kantoriɗe walla on baɗuɗen gueɗe kantoriɗe nanggue hemne e lawol ɗin konngol mabɓe ne jaaji e hello joyi nden jayde Li Quotidien. Jayde Stade Quotidien ko ɗon guddirten roɓino men jayndeji hono kala subaka hanki ɓe garno koye gardien ji du but équipe nationale du Sénégal hande ɓe gaari koye ɓen entraîneur uji woni les coach sertuɓe addanɓe Sénégal kuɓeri ɓe mbi ko Aliou Cissé mo ganduɗa kam tigui udditi on ɗon bal kañum tigui fuɗɗi on ɗon coupe mawɗo arɗo e nder leydi Sénégal Malick Daf kañum ne rewi hen on ɗon meneur d'homme noɓe mbiri Pape Thiaw mo ganduɗa ko surprise en chef wondude e Serigne Saliou Dia l'homme aux 3 étoiles noɓe mbiri kona ɗum 5e o ko Mamadou Diallo mo ganduɗa kam nawi Sénégal toon to 7e ciel ɗum ko banggue noddirte ha joni beach ko kona ɗum janen koɓe garte mondial Ivan gonɗo yaade oɗo sa toon to Argentine Sénégal 1 Israël 1 ko hanki wonno e on tuma noon ɓe mbi ko baroɗe hande de ina keddi e gurdam gam yaade ko yewti koye on ɗon 8e de final so tawi pooli match battiniɗo hakkude meɗen e Colombie janen ko ɓen jañi hen kono kadi ɓe garti e performance basket leydi men Sénégal ha tengti e AS Douane yawtuɓe final e on ɗon bal woni basket ball Africa League gonɗo e fettude e oɗo saaha ne wayno Douane ɗi noon jeehi final e oɗo saaha toon to Kigali ko ɗo woni ko uddi roɓino men jaydeji e oɗo subaka hande joni paaden ko hetogere wattinide nden woni fait divers. Fait divers e oɗo ñalawma hande nogas e joyi lewru witendu mai eɗen gandi kala ñalawma o arti e nder windere nde ene heewi mawninede ñalawma mo aduno kala daroto gam haɓade riwtude majjere sukaɓe majjere noon e kala fannu sukaɓe majjoɓe tawi alda e teyade ɓen majjoɓe tawi ne wonde e teyade e ɓeya wujjeteɓe e ɓeya tawi ko welsindare e ko nandi hen ɗum jeeyi sababu noon hande enenne gardat hen koto banggue hirjino woni sensibilisation fewde e jinnaɓe ɓe fewde e yimɓeɓe kala e kuuɓal janggoɓe ha e jangguinoɓe e ɓen aussi nehoɓe galleji ɗi ha e duɗe ɗe ɗum ɗon noon ko hen jiɗɗen arde ñalawma hande o rien que en France so tawi en tungnima e ngol cimtol so tawi a ƴeewi kala hitande ko tolni e 50 suka ina majje kono kadi to banggue ɗo e Sénégal ko ujunnaji limete e kala ñande to banggue windere nde so tongama ma won million ngaji sukaɓe majjoɓe kala hitande ɗum ɗon noon ko ɗum phénomène mo ganduɗa ina ani dendagal ɓen ɗon dariɓe darani nden ka sukaɓe e nder windere nde saabi noon moni foof ina ñaaga nde ɓurata wattude hakkille no fewi e ɓesguli ɗi saabu majjere sukaɓe ha tengti ɗo e nder leydi men Sénégal eɗen gandi ko hunde tampinde no fewi saabu min tan personnellement kala ñande ina famɗi ɗomi heɓata communiqué mo ganduɗa ko majjere sukaɓe communiqué ɗiɗi walla tati ha teng sa yeehe banggue dinguire whatsapp uji ɗi e statut ji ɗi télévision ngaji ɗi manan ma yi photo ji sukaɓe ne mbaɗe affiché ene mbiye wonde majji cukalel nguel duuɓi tati nguel duuɓi nayyi duuɓi jeeɗiɗi duuɓi sappo e ɗum ɗon noon
so tawi ƴeewi welsindade nde mawni ha tengti e enen jinnaɓe nde tawno so tawi ƴeewi hande galleji kewɗi jinnaɓe wonko toppiti goɗɗum toppiti ko téléphone ngaji ɗi toppiti ko ñantule ɗe toppiti ko télévision ngaji ɗi hen saji kamɓe ndiwat sukaɓe e galleji ɗi mbiya wonde sukaɓe ne kewi dille ne kewi gulali eɓe jalta e piijo e dame galleji ɗi jalta e piijo e mbaɗeni mbatteni e on tuma noon sukaɓe jalta jaaha mbeema walla jalta nawe walla jalta aussi jaltini koye mumen saabu nden haɓre ɗum noon alay saago jinnaɓe mbatta hakkille no fewi gaga tan welsindade sukaɓe kono kadi aussi ko rewindade gueɗe sukaɓe ha tengte guure mawɗe eɗen gandi ko wayno Dakar Saint Louis Thiès Ziguinchor eɗen gandi wona no woni e guure joguiɗe espace tawi so tawi sukalel yaltiɗo fodde 1 kilométre aɗa wawi ɗum soynade mais ɗo ko Dakar walla guure goɗɗe ɗe so tawi suka wirdima damargal ne wayno yeehi te kadi ko nawi cukalel ne weeɓi nde tawno eɗen gandi won jotriɓe aussi wujjude ɓen sukaɓe donc riwde sukaɓe saabu gulali walla saabu fiddede walla saabu bonde nedi ɗum noon mbiɗa sikki fotani sabade ha guel cukalel ina yaaha pour de bon mbiyen ne yaaha majja walla taƴdira e jinna muɗum wadde alay saago yimɓe gartat hakkillaji mumen ganda nedi ndi d' abord ko ala base woni ko to banggue ɗaɗi galle o so tawi suko yiɗaka fidda walla bonirnede ɓe hono jinnaɓe ha kene rewi e galle walla ina yaltine e galle e wona manam e wona jaltingol ha kene majja ene moƴƴi jinnaɓe jurni toon ndin ɗon needi gacca hakkillaji mumen gacca temps woni mbawa hokkude sukaɓe fartange hakkude jinnaɗo e on ɗon ɓiɗɗo saabu eɗen gandi won fodde wonde ɗon ɓiɗɗo ne foti tinde nguleyki ɓandu jinnaɗo muɗum jinnaɗo aussi ne foti tinde nguleyki ɓandu ɓiyum ɗum noon foof noon heɓoto koye ngal takkodiral ngal kaldigal ngal puntodiral e ngal gowodiral ha on ɗon complicité wona hakkude an ɓiɗɗo o e an o jinnaɗo o sa debbo sa gorko wasa wonde riwtude saabu mboɗo waɗa chinap walla mboɗo waɗa estoti walla mboɗo fewna yeesam walla mboɗo ñanto walla mboɗo waɗa gueɗe baade noon en tout cas il faut yimɓeɓe gacca hakkillaji mumen téléphone ngaji ɗi ko objet ɗi ganduɗa ɗi koko tawti koɗi moƴƴi ɗi moƴƴi kono moƴƴi ɗi moƴƴi ko foof ɗi mbawa ɓurde ɓesgude ɗi moƴƴude koɗi moƴƴi ɗi moƴƴi ɗi ko foof ɗi mbawa addandema ko ɓiye o wawi addandema ko to banggue guilli ko ɓiye o wawi addandema ko to banggue ko wiyete complicité wadde il faut gaccen hakkille no fewi beele oɗo file woni wawa yaltude leydi men Sénégal wawa yaltude aussi windere nde kala e kuuɓal ɗum noon koɗi konnguli guddirten e ko yiwte roɓine men jayde jeeya oɗo ñalawma hannde en jetti on en jarni on ko jiɗen ko uddirde ko oɗo saaha hannde onon yeeɓoɓe Piindi TV andinde on darde mon ne laaɓi ceer nde tawno eɗen jara hannde e 300 000 abonnés c'est à dire ko ɓuuri ɗum 300 000 pawɗo ɗum noon il faut gona Piindi pour mbawa ɗum hebde kadi il faut gona yeeɓiyankoɓe Piindi pour mbawa weltade ɗum hannde o ko weltade mawde min jogui saabu jokkude wadde suivre manam rewindade golle batteɗe ɗe jokkude wadde abonné ha tolno e 300 000 abonnés walla ko ɓuuri ɗum donc ɗum ɗon ko wiide on Allah jarama on jarama koɗi konnguli guddirten en jetti to caméra mo ganduɗa kam woni Djiby Dieng gorko mo kanele kanareje to banggue montage ko Ali Fall gummoriɗo toon to lamorgo Bawol ɗum noon yo Allah hokki en yiide janggo aljuma so Allahu lamɗo jaaɓi yo en gone jaam. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.